korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓurɗo teddunde lebbi fof, lewru momtuɗo bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru korka faando tan, rafiiji ma irto. Celluɗo ñawkino, horooɓe jamma rukuuji mookino. Allah no taa ko te ngomata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. Lewru nde Iblis ala geɗal, waaju hoore maaɗa hade mo fide mo peɗal. Reno kala kene wiye gofal, kene nanu ma aljanna waɗum gollal. Gite ma korat, noppi ma korat, hunduko ma horat, terɗe ma korat, juuɗe ma korat, Ijjam. Koyɗe ma korat. An, hay pecce jamma nder jamma aɗa naafla, aɗa naafla. Woy. Ar saɗa hejjo kam, hade heure ɓennude. Ar saɗa hejjo. Ar saɗa hejjo. An so neɗɗo ɗaani heure keƴaari to, jooni tan a findinta ɗum. Joɗɗo na tappo juwa. Wone tappude, wone tappude. Wonde fof ma, wonde fof buy. Wonde juula juul. A juul, njuula gil geeƴe. Naafla, ngulɗo gasi. Joɗɗon. Subhanallah, subhanallah. Joɗɗon mbimami. An, gonɗa ko hesar walla gonɗa ko hejjaade? Gon ko hejjaade. Gonɗa ko hejjaade, ko hejjaade ɓenni. Nani, 7 heures yoni. Hon 7 heures? An kay a hoorani. Allahu akbar, mi hoori ke. Yii to koldirɗa? Ana hejjaade de. Wona habbi gumu, gumu sahiru ha ibadallah. An ka kasiɗo mbimami. Inna sahuru bi barake. Hejjaade waɗi barake. Haydara, mi yoptoya tan. Mi ñaama tan, so mi gayni mi yoptoya. Mi yoptoya ñalawma. Yo, ide, ide. A, ala, a hejjat? Ala. A, ala, haydara. Kay mi hejjima. Ala, mi jaama. Kumtaram, kejjaram boni. Yo, ɗum ɗo fof, ko mbaɗmi hen ko fof. Neɗɗo ronkanama e hejjo, yo. Yo, ɗum ɗo fof. Yo. Ɗo ko bon. Lewru korka ari, lewru yurmeende ari. Lewru ɓurɗo teddunde lebbi fof, lewru momtuɗo bakatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo.